bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe ayaw PD TV min calmini on ɗum mawɗon wonde e dunde babanam nde kala min bismima moon e roɓe no jandeji subaka hande o aljuma jeenayi lewru août 2024 bisimilla moon roɓino jayndeji puɗɗortoɗen jayndeji men koye jayde guindira leydi Sénégal jayde Le Soleil yarti omo ganduɗa ko Boubacar Camara gardiɗo lande jenggu kanko Boubacar Camara mo ganduɗa jeenomo ɓen ɓe ganduɗa ko ƴamannoɓe lefol laamu e tuma sumgoji lefol laamu ngu kanko Boubacar Camara o arti oɗo saaha hol darde nde laamu ngu foti darade beele tigui ha joni ɓamtude leydi kanko Boubacar Camara o arti ko yetno noon reddition des comptes kono kadi holliti alay saago laamu ngu waɗa dissoudre assemblée nationale suudu sarɗiji leydi Sénégal kono kadi wawde ha joni waylude yoga e dosɗe kam e ko yetno ko noon e kuule leydi Sénégal beele kadi wawa latade koɓe mbiyata ko appel à candidature jande Le Soleil arti ha joni e kanko mo ganduɗa ko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko o arti ha joni e ɗeɗo caɗele teskade to banggue wonande accident ji teskade e laabi ɗi o holliti noon laamu ngu ma ƴettu hen pelliti ɗe ganduɗa ko wawde wadde sanctionné ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui caabi ɗin accident ji en ƴewoytu jayde tribune arti e o mo ganduɗa ko Alhassane Diop baɗanoɗo nommé d'âge toon to ministère de la pêche mbiyen jagorgal kalfinagal ngawa kanko Alhassane Diop ne wayno sanga batu jagorɗe nde o todda ko aditi komo fuɗɗo golle makko o ittamo mbiyen o follama ɗum noon ko gouvernement o caggal nde teski wonde omo jeeya e nangurantunoɓe mo ganduɗa ko Amadou Ba ɓennoɗo wonde mawɗo jagorɗo leydi Sénégal ɓe kollitini o waɗino o sosino hay goomu mbiyen mouvement de soutien beele wallunorde Amadou Ba ko ɗum ɗo noon saabi kanko mo ganduɗa ko Alhassane Diop o itta kono kadi jayde tribune arti ha joni e jiilaw namdade ɓeɗo worɓe holtoɓe naati guila e sumgoji lefol laamu jawti ha o saaha ɓe nanaka ɓe ɓaŋini natal omo ganduɗa ko kanko woni Idrissa Seck Mamboy Diaw Aly Ngouille Ndiaye kam e Moustapha Diop wondude e Doudou Ka sen ƴeewi jayde direct news arti omo ganduɗa ko Amadou Ba janoɗo e sumgoji lefol laamu kanko Amadou Ba ancien premier ministre ɓe kolliti noon hol o saaha ko wone defde Sibou teskama ɗiɗo dumunnaji kala jillu makko e galleji dini ɗi ɓe garti Amadou Ba jillu mum toon to Touba toon to wuuro teddugo ngo Tiwawon toon to Thiénaba kono kadi o yindiri omo ganduɗa ko archevêque monseigneur Benjamin Ndiaye ɓe kolliti o saaha holko Amadou Ba woni e defde ko yitno noon e to banggue wonande dawrugol jayde direct news arti ha joni e capantati mbiyen licence ko ɗum tigui ngal ɗo jagorgal kalfinagal ko yete ko jeeyi ko mbiyen ministère du commerce totti ko abbi e 30 licence ne wayno noon ɗin licence uji oɗo saaha ko kañum tigui tillini mbiyen ministère du commerce ɗum noon addi haala mawko toon to ministère du commerce et de l'industrie jayde l'évidence arti e on licence mo ganduɗa jagorgal ngal totti ɗum ko abbi e capantati e licence ɓe ganduɗa to tamɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e ferraille hollitama oɗo saaha noon ɗum woni dillere mawde kono kadi jayde l'évidence arti ha joni omo ganduɗa ko kanko tigui woni Cheikh Tidiane Dièye caggal nde omo ganduɗa ko kanko woni Cheikh Dieng gardinoɗo ONAS o folla ha joni de teskama haalulaji kewɗi ɗi ganduɗa nana kaale ɗum ɗo noon saabi jayde l'évidence arti e oɗon fannu jayde l'observateur arti e ɗiɗo PCA un poste stratégique galvaudé ɓe kolliti teskama ɓe ganduɗa ko nombateɓe ko yete ko PCA kam e l'observateur ɓe kolliti PCA de ko ɗum hunde nde ganduɗa ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui toɗɗere ko yimɓe koye kisɗe poti wonde wawɓe kadi ha joni addude waylo waylare kam e rewirade ngal gollorgal kono kadi addude miijoji juɓɓuɗi e ɓamtare wonande ngal gollorgal ɓe garti noon e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen ɗiɗo ɓe ganduɗa e sanga batu jagorɗe ɓenduɗo ko kañumen tigui goni konnoma ɓe ɓaŋŋini photo mumen omo ganduɗa ko Mortala Gueye alias Niddoff kam e Landing Bisane Seck alias omo ganduɗa ko Tchad kono kadi l'observateur arti ha joni ko yetno noon e conseil supérieur de la magistrature ɓe kolliti hande o de mabɓe mbatta jonde ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui goni
woni magistrat en jayde témoin arti e Sonko arti ha joni ko yetno non e ɗeɗo caɗele pittali keddotoɗi e laabi ɗi kanko Ousmane Sonko mawɗo jagorɗo holliti kay maɓe ƴettu peeje ɗi ganduɗa kono kadi fawde luwaji ɗi ganduɗa mbiyen kuule kisɗe ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui caboto ɗiɗo accident ji kono kadi o arti ha joni o lidde mette makko ko yete ko mbuñari corruption mo ganduɗa ene tawe hakkude laabi ɗi ɓen ɓe ganduɗa ko chauffeur en kamɓe joguiɓe nden kay kisal o holliti ɗum ɗo de ko hunde nde ganduɗa koko fori dartinede kono kadi holliti gouvernement makko ma waw remidade ɗum ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen caboto ɗi accident ji ma laamu ngu ƴettu hen pellitde kono kadi ma fawi mumen kuule musɗe ɗe ganduɗa beele wawde safrude nden ñawande jayde enquête arti e omo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ne wayno ɗanle e mum to caggal leydi ɓe holliti noon caggal nde Ousmane Sonko hukkino konngoli ko yitno e tirailleur Sénégal en kono yande leydi France ɓe kolliti kanko mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ene fada toon to leydi France to Paris ñande 15 lewru août kono kadi kanko hoorejo leydi ndi omo foti darade e oɗo sommet mo ganduɗa ko sommet Sine Afrique omo jogori e ɓamde konngol e gaddi mbiyen e darorɗe leydi septembre ko nden tigui on sommet o wawata tijjede kono kadi omo fada toon to assemblée des nations unies ñande nogas ha nogas e jeeɗiɗi lewru septembre jayde les échos arti ha joni caggal balɗe sappo ko kanko mo gardiɗo suudu sarɗiyeji Amadou Mame Diop président de l'Assemblée nationale windi ɓataki omo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi on ɓatake jabtaka ɗum saabi Assemblée nationale ƴetti pellital joɗade hande o wadde ko yete ko section extraordinaire kono kadi maɓe mbaw joɗade ko yete ko ƴewtade ko yetno noon e proposition to banggue wonande baylugol ko mbiyata ko modification ko di règlement de l'intérieur mo Assemblée nationale mo leydi Sénégal hande noon ko hande tigui kihiɗo ɗum wawata latade en ƴewtu jayde Sud Quotidien arti kuccodiral to banggue ñawore Mimi Touré kamɓe mo ganduɗa ko Mansour Faye wonino jagorɗo kalfinaɗo yangarta eɗen gandi Mansour Faye rewinino Mimi Touré ko yitno noon wonande takkudemo ko wodani ko yitno noon alhaali corruption to banggue fond Covid 19 hanki o de ne wayno procès walla mbiyen ngal kuccodiral ko hanki tigui ɗum laati kanko Mimi Touré o saaha ne wayno kam ganduɗa ko joguiɗo ñawore nde accitimo haydara o rewraka kono noon omo ganduɗa ko Mansour Faye hollitama kanko joguiɗo ñawore nde o holliti alay saago kanko Mansour Faye o wawa ha joni joga wadde damorde tawi ko yobde ɓen ɓe ganduɗa ko ɓen tigui goni avocat ji ɗi kanko Mimi Touré o ƴettuno jayde Sud Quotidien arti ha joni e Ousmane Sonko arti ha joni e caɗele accident ji teskaɗi e laabi ɗi o holliti maɓe ƴettu pelliti kese wawde ha joni safrude nden ñawande ƴeewoyen jayde Vox Populi arti e ɗiɗo accident ji ɓe ganduɗa kadi ko sukaɓe janggoɓe e dewɗe alqur'an ɓe kolliti ko suka goto talibe men ko suka janggo Qur'an ko kañum auto ferry on suka jarteɗo duuɓi 6 ko kañum taxi ferry toon to Muma to Kaolack kono kadi ɓe garti oɗo suka jarteɗo duuɓi 13 mo ganduɗa hawre ladial tawi ko courant masi ɗum ñande alarba ɓennuɗo toon to Touba jayde Vox Populi arti kadi e kaɗo lana jiwka ha ɗiɗo kawru e ladial toon to Saint-Louis jande Le Quotidien arti to banggue diplomatie leydi Sénégal hollitama noon ɓen ɓe ganduɗa ko ambassadeur kamɓe consul en ko ɓuuri nogas e ko fawi o saaha ko kañumen doldita hollitama noon oɗo saaha to banggue jagorgal kalfinagal affaire étrangère dillere walla mbiyen waylo waylare mawde ma wat ko ɓuuri nogas e ko fawi ambassadeur kamɓe consul aji oɗo saaha nodditama jayde Libération arti e ko yoytino noon to banggue fiscalité ngallo gollorgal biyete ngal Woodside eɗen gandi laamu leydi Sénégal to banggue wonande redressement ko ɓuuri 12 milliards e copareje men franc CFA woni koɓe poti tottude laamu leydi Sénégal mbiyen hanki o de ko ɓuuri milliard 406 millions e ko fawi e copareje men franc CFA ko ɗum tigui woni ko yitta e banque Woodside gonɗo toon to City Bank dirten koye coftal ɓalli jayde record arti e jeux Paris 2024 o saaha noon final andama leydi France ma huccodir kamɓe leydi Espagne kono noon ɓe garti e leydi Maroc ko kañum tigui hawi leydi Égypte o saaha noon mbiyen leydi Maroc heeɓi oɗo médaille de bronze bandiraɓe musidɓe tedduɓe rewintoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin dobinnomon e subaka hande o min dokka mon aadi altine garowo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo mon on jarama.